أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم بندرaaɓe julɓe min gari hannde oɗo ñalawma kadi e yewtide e moɗon jewte islam garande en ɗo e yeeso jinnaɗo men ceerno Ahmad Tidiane Alpha e ɗo e leegal meɗen Killinkare galle Samassa. hannde noon ko ñalawma alkamisa lewru afru ene yaara e balɗe 14 eɗen jiiɗi kadi ceerno kadi yiɗi kadi hannde o saaha julɓe ne jiiɗi kadi siftinede e diine mumen fodde kadi namde garɗo ɗo hannde oɗo ñalawma. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته شغل لكتنا شير من محمود جالو جير وش إذن جود خليفة من جنار من شير أحمد تيجان ألفا ممثلي لو يلاقي من كلين كار قال من شير سامسا إذن قند جايدين كومن لينغو شام إيسا يونس دونغ إتاو تراب إكتاو ألمو بهونو عملي جير سيرم بهون عملي سراج جيو أنا وند محمود جالو أنا شير سراج جيو أنا وند شير عثمان كان تونتفون eɗen gari jokkude kadi yewtere men jewte islam inchallah caggal nde kettine kadi muqaddima mahmoud diallo ko goppiɗen ɗen ko yewtere men ko fate banggue edda banggue jibinugol ko ɗon kalɗen ɗon inchallah yewtere men saket o hanki noon ponnoɗen wadde en dañani arde kono ceerno mo selli omo serila walillahi alhamdu eɗen mbiya kadi en calmini dendagal dente men whatsapp sirifaɓe crmɓe dendagal almuɓe taweteɓe jewte men inchallah. Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jafoɗo noon mabɓe ngo kadi koko arti ga hen ene wayno dabbudeji ɗi ko puɗɗiti ala ɗo yano o watti ɗo wonno mi salmiti moɗon salminɓe dendagal goto e moɗon foof inde mum e yettoode mum eɓe calmini ɗon yo Allah waɗan en jaam waɗan windere nde fof jaam yo Allah waɗan en jaam waɗan windere nde fof jaam yo Allah waɗan en jaam waɗan windere nde fof jaam julɓe hettore fof Allah waɗan en jaam yo Allah waɗan sagoji meɗen ko darten ko ɗanniɓe meɗen e jooɗiɓe fof kala hen joom haaju yo Allah ɗum to haaju mum kala ɗo ɗo wawi wonde en jogui sohla en jogui goƴa sawawon ko basal walla ko ñaw walla ko donkal kala ko wawi wonde kala sohla mo o jogui yo Allah ittanmo on sohla kala basal ngal o jogui moƴƴal e basal ngal o jogui tiiɗngal e ngal tiiɗani koyfungal fof yo Allah waɗanmo jaam yo Allah ittanmo ngal basal ittanmo basal yo Allah ittano fof e basal yo Allah arsiguinen keɗen mbasa yeeyitirde Allah yo Allah arsiguinen kadi mbasa bewrude eɗen mbasa gollirde diine woto Allah arsiguinen ko waɗen mbasa gollirde diine kadi mbasa ñemtinirde annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah barke eko daña ko foof e ɓesguji e jawɗele ko fagga e nde ɗo hitande e nduɗo lewru foof yo Allah waɗan barke ɗanninoɓe yanoɓe Maroc walla ɗum mbawi yanode foof ɓe garti e jaam ɓe gartide e jaam yo Allah jaɓan yimɓe jahani ɓeyde kañummenne kadi yo Allah jaɓan ɓen golleji muɗumen dowuji muɗumen eko caggal mabɓe ko Allah jogui ene wawi yo Allah waɗan en ɗum on calmitama noon foof no poti ɗon alhamdulillah rabbil alamin ko guiɗa hanki min ponno wadde yewtere nde kono tan heeɓaki hay hande ne kadi ɓe mbino foti wiide kono kadi min mbawa ɗaccirde on noon haali mbiɗa hoto darnuɗen goppuɗen yewtere men ko fate banggue edda jibinugol edda jibbinɗo goppuɗen koye edda jibbinɗo edda jibbinɗo mo suwa laaɓ en mbino reedu mbiɗen wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna aw hatta yadana hamlahunna rondiɓe deediɓe ko ɓen jaranoɗen eddaji muɗumen sawon ko mayraɗo walla ko ceeraɗo walla ko perguitiɗo walla ko baɗɗo turbundel no waɗi foof kanko hen toon ko ɗin eddaji jaranɗen onon seerenɓe tafsiroɓe ko mbiɗon yoga e seerenɓe ko mbi edde ɓeɗo kamɓe rondiɓe soɓe jibini tan edde mabɓe gasi kamɓe ɓe nangui edda o ko awlade hunna ɓe nanggani ko woni e nder deedi ko kono haalpura en teskoɗon kadi oɗon gandi kono kadi alay saago fa inna dhikra
تنفع المؤمنين فرق ذكر ما يخشى تذكر ko haalte ko no wiireteni mbasoɗo jiɓodirde ko adi mi haaldum de onon mbaɗɗon ko hatta yada ana hamlu o mbaɗon on tan ko reedu ndu ɓiɗɗo tan woni toon wona reedu wona ɓiɗɗo tan woni toon wonko woni toon ha heewi ɓiɗɗo o so yalti wonko arata ɗum so gasani edda ala ɗum so gasani jomum laaɓani juulata hoorata yettataki so waɗɗum noon ɗum ko pergitiɗo e gajjiɗo emo feygata ko fof gotum ɗum kam hay hunde goɗɗum ala hen ko addanimi noon serdande on ɗum ɗo e ruttade e ɗum ɗo komi heeɓi audio ji ɗiɗi yan goto ko Maroc o wiyete ko Mahamoudou Dembélé o jeeya ko Sehil Baɓe woni ko Maroc o neldimi ɗo fodde yewtere edda omo namdo kam edda o wi neɗɗo ceeraɗo a wi neɗɗo ceeraɗo ceerɗe tati wiyama harmi woni ko Maroc de o wi wonɓe toon mbi ɗum haramo jomum waɗat kaffara keɗɗo ne moƴƴi o wi jomum waɗat kaffara no wiiri so tawi kadi mi feni walla wona noon mi falji yo wattami lawol kanko Mahamoudou Dembélé Sehil Baɓe Maroc de woni o wi wonde ɓe mbi ala so seeri debbo makko o harmini o waɗat kaffara walla o rimɗina walla o hoora lebbi ɗiɗi jaabimomi mbimomi jaabol gandol ceergal tan mi harmini waɗantaki kaffara kaffara mo ala horantaki rimɗinantaki mi harmini seeri walla mi seeri mi harmini ɗum ala ɗeɗo guettati en gari noon e toɓɓere nde o dalinori o neldimi photo adan o ruttimi photo wongo photo adan ngo o neldimi ngo ngo wanne waɗa wutte masin ene ñoota ha yooɗi cikkanomi ni mataw ko docteur Daouda Diallo neldimi wuttam cikkanomi yara wona ɗin wutteji ndeke yo haɗa may jeeɗiɗi wallahi onon jaljallu ɓe jooɗe ɗon aɗa andi cikkannomi ko Daouda manda ko docteur Diallo neldimi wutti hankkadi kay mbaɗa heblo fol fof no mbaɗanmi ɗum docteur ndeke yo jaabimomi ngal ɗo namdal mbimomi wardi fof to beltima oɗo wutti ko an ñootata ɗum ko gonɗa o wiyala min gonmi ko Maroc komi jeeyowo ɗiɗo wutteji addataɗo ko waji goto wiye Abdourahmane Dembélé woni ko Sehil Baɓe on noon kañum yahata Mali addoyaɗi wona min taw mi wima koye Mauritanie he gonɗa o hen gonmi de wutte omo reka ko Mauritanie kono noon wona ɗo gonmi mbimo rokkam numéro ñoɗɗo oɗo wutte o min jokkodira o haalnimi noon o wi ko Abdourahmane Dembélé o Mahmoudou o gonɗo Sehil Baɓe kañum yahata Bamako addat toon ene yeeya jarama o watti porkil goɗɗo jomum ene neldimi suratul mujadalati qad sami Allahu qawla allati tujadiluka ene fenna ko mbimi wonde harmi waɗantake kafara horantaki rimɗinantaki waɗi dalil muɗum porkil o nan ɗo suratul mujadala waɗi on duttumomi noon mbimomi ɗeɗo ceerɗe jiita ko mbimami ko iwata ɓaade mbiɗa ko wiɓe gonɗa ko Maroc hokkuma téléphone o min kalda wimo ha o feni Allah fennimo o feni addata ɗum ko kamɓe tuganiɓe ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahlallahu laka tabtaghi mardata zawjatik mardata azwajika ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahlallahu laka tabtaghi mardata azwajika won ay ɓe puntiranno humɓe binneji ɗi nelaɗo sallam e harminino debbo mum walla seerino rew mum ɓe dallinoro ɗo e majjere mabɓe e kefragu mabɓe e fasuɓagu mabɓe e naafiqagu mabɓe ɓe dallinoro oɗo aye en duttino hen joni ma won duuɓi jeeɗiɗi walla jeetati halanoma kono ñande hen e radio fulɓe
emin keɗi Ousmane Diallo firliti yewtere nde ko firliti ko fof wona noon yaari hedde wona bonnidde wona aybinde ko deftere Allah haala ko shiriya haala ko Qur'an Karim haalete tan koko laaɓi cer mukuña ala partiyagal ala e onon wiyoɓe so neɗɗo haali hunde pamaragal moɗon gandal e pamaragal moɗon needi e pamaragal moɗon gacce mbiɗon so neɗɗo haali hunde wi ko noon tan woori hay goto ittata ɗum wawa wonde onon gonɓe gonani ɓe jogorani wonde min somi haali e Qur'an Karim iwata somi haali e ko Nelaɗo sallam haali iwata kalanmi koko laaɓi ko ɓammi haalde ko fof hay goto moɗon ittani masalaji tati kono hen mo guitton walla mo mbawɗon ittude an kalɗo o an goto kalɗo aɗa andi hoore ma mbiɗa diine o ene heewi jeddi koko luurete woto neɗɗo wi kañum so haali tan ko noon tan wayi hay goto ittata min de somi haali ko kalmi ko iɓata hay goto ittata ɓaade kalmi koye deftere Allah an jahannoɗa koye salatu Ibrahima Allah inni ɗum e Qur'an ɓuuri laabi capanɗe hay so wona temedde kam capanɗe ari ko kalmi koko iwata Allah julani hay annabi goto sowona annabi sallallahu alaihi wasallam on pitima on jeehi dow on jeehi law an ɗemguel maɗa koɗoguel so tawi aɗa wawi ittu min kam ko mbimi ko hay goto ittata ɗum Allah juulani Ibrahima juulani hay annabi goto hay goto wawi ittude wona hakkude leydi e asaman deƴƴu ɗemgal ma an a haaldaka ɓaade a wawa firtude ɓaade a wawa addude ɗo Allah juuli ko wona annabi sallam a yiyadata saɗa yiini jaam goo on guiti yawmu yelle moɗon arfa hoto dañɗon on guitti on mbawa ad-daruratu tubihul mahdurati ma lam yakun haraman on guitti waɗi bonde ko waɗi neɗɗo yiyande mana surtout ɗemgel muɗum haala boni ha gasa neɗɗo haalta masala tan yo hay goto wawi ittude min kadi yimɓe masalaji go wawi ittude mbawɗi so fof ene yo waɗe bowal kadi ne ala ko jahataɗo aybino seeɗa mbiya wonde yimɓe dugduɓe yimɓe dugde walla ƴettodirde walla goɗɗum an a ƴettaka a dugdaka a yeddata walla min ko mbaɗanmi ko wona mbiɗon mbaɗa ƴetto mari onon kasiraji ɗi fof ko ƴetta tan woni hen haala Allah kam ala hen ko nafata ko ala hen mi andi ka oɗo sowona naafigal walla kono boniranteɓe somi haali konngol gotol bonande mi haali sappo kaali moƴƴi ɗi hay goto mo woni meeɗa wiide o haali gonga kala tan ko ƴettoɗo ko mbaɗo ko mbaɗto ko moƴƴi ko de on kalani seere mon ñande fof ne pourle leydi jamma jalo soki yiiɗi oɗon gandi mbaɗa andi jeede min kam ko mbimi ko ene woodi Allah juulani Ibrahima hay lawol gotol ala bawɗo kadi ittude ɗum hay on ala an guel noon so tawi a mayanno walla a feetotoɗon gueɗel gotel gaddata addu ko itta ɗum walla deƴƴa komi ɗaccinoɗo on mbaɗa suuri on mbaɗa natti hay heɗade jewte moɗon aljuma ɓeniɗo inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la hafizun ko Allah wi ko gonga ha uddirma jam tan wonanto mbaɗa heɗotono Souleymane Wulu Rabbani Qur'an Karim ko ɗon ɗaccinomi radio uddirmi tan kawri kanko omo haala neɗɗo woto wiya tan kañum haali ko hay goto ittata a ɓuurata hay goto gandal ɗum ɗon hay goto wawa haal ɗum min de min ɓuuri ɓaɗo guittani min ɓuuri anani tawi cikkanɗa ɗum rean ɗemgal ma an mbiɗo ni o ren ɗemgal ma rean ɗemgal ma jagga hoore ma e jewtam min jeeda so fenade aɗa andi numéro am téléphone enen koddi ren hoorema so neɗɗo accanima accu ɗum so woppima woppu ɗum min jewteteɗe fof hay e tuptopaji he kala ɗo kawrimi e fota neɗɗo mo gandumi o mi ala haaju walla hakkude amen ala ko woni hen mi ɓendat illa no gueɗel gotel taw o haali ko aya Qur'an Karim walla o haala hadis mi yiiɗa famde hadis o walla aya Qur'an o kono somi yi soko foti jomum so puuɗiɗo waari yo so mooriɗo yo so baɗɗo kiiti balla yo fof haajam ala hen gueɗel gotel de o haala tan haala Allah Karim sunna annabi sallam o haala ɗum ɗo mi darto kono ko heddi ko ha jaɗa radio ji ɗi koɗe noɗe potiri kanƴe fof noɗe potiri kala hen ko jiimi welanima walla fewanima hay foto jomum darta e télé he mi daƴƴat jaggue ɗemɗe mon ɗe
so mi ƴettima goppe ƴettoje ɗe kaali ko moƴƴi ko so tawi on gona haasideji walla fasigueji masalaji nen noon ɗo ɗo gandi on ganda ɗo on kaali on kalta ɗum mi haltata yeehi moƴƴere lawol goto ko ƴettoje tan kalami goppe kasaraji oto keɗɗoyɗi koye on masala jahanoɗen wona suratu tahrim e aljuma ɓenuɗo alhamisa ɓenuɗo o maso aljuma ɓenuɗo o ɓe mbaɗi hen yewtere affaire mariyatul qibtiyatu korɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam mo wino o harmini ɗo jagguɗon cikkuɗon ko debbo makko ɗon tungi ɗon mbiɗon debbo harminta gorko harmanta debbo harmanta gorko so siyarama tan yo waɗ kaffara walla rimɗina walla hoore lebbi ɗiɗi nawdu ɗon ɗum e zihara a nelduɗo garsami o heeɗo nande dindi a nelɗo aɗan ko ayi nande dindi a tugnoroɗo huyragal ma e ɓocongal ma e bonneɗagal ma an a anda serde harmina a anda kadi nande dindi saka aɗa neldami qur'ana nande nanɗo e portable am قد سمع الله التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله on wi ko nande di debbo muɗum e yummum o yani o watti yummakko de o wi ko nande dini e yummakko kala nande dugol so tawi ko sawtu mbiɗa konngol an e yumma o wi kanko e nene makko ɓe nande sawtu kafar feɗendu mawdu e feɗendu o wi kadi feɗendu makko feɗendu debbo makko feɗendu yummakko felen nandi walla hoore makko e kala ko o nandi dini e debbo makko yummiraɗo harmanimo no yummiraɗo harminirimo ni debbo harmanimo haw waɗa kaffara kanko oɗo ko o waɗata kaffara suratul mujadala ko oɗo haali haalani goɗɗo mbaɗa kaffara walla ndimɗina walla koora lebbi ɗiɗi timmuɗi wona suratu tahrim to yewtere moɗon aljuma ɓennunde nde kalɗon toon nde ene woɗɗodiri e ko waɗi ko kadi ɗon mami ari hen so Allah jaɓi inchallah taala e jabade kadi won e jaabuwuje ruttude wonɗe calminali ma fof an ceerno Ousmane Sall salmin ɓamɓe ɓe e namdiɓe maɓɓe e namdiɓe ɓe mi salmitimama an e dendagal kamɓe fof no potiri galle maɗa e hoddiye maɗa e wandiraɓe rew maɗa e wuuro moɗon e cukalon ma fof mi salmitimama mbaɗa e jaam eɗen e jaam mina ma fof eɗen e jaam mina ma fof eɗen e jaam hay hunde ala ko wona hakkude men sowona jaam ala ko wonata hakkude meɗen sowona jaam mo ɗum mbaɗanno yo maayi mutu bi ghaydikum mutu bi ghaydikum min kala bi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mbaɗi ɗum min ha jaam ala ko heddi ko sa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu aɗa yiɗi hoorema mbaɗinma sa yiɗa hoore ma yiɗama woni ka yiɗa haala yiɗa hoore maɗa ko a yiɗa haalnede lawol Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu ngolde wonen ko astahfirullah wona babam woni hen wona inde nenam woni hen ngolon mi haalat ɗum salatu ala nabi wona inde baba woni hen baba wona annabi jogota wonde annabi ɓenni la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ɗum ne kadi wiyan noon aɗa Cheikh Tidiane wi yo wi ni mi wiyan ni so addi goɗɗum kadi min mbaɗa goɗɗum mbatton noon tato moro ko oɗon jaaha on mi Cheikh Tidiane holno maayo winirta e gurdam kuma binnagal moɗon e kefragal moɗon e fasukagu moɗon oɗon jawa annabi sallam jokki muɗum ha mbiyon wonde kama sallayta ala ibrahima on pen mbimi ko gañgu moni annabi sallam fu noon Allah juulani ibrahima saka oɗon mbiya o nelaɗo sallam yo Allah juuli yo Allah juula nelaɗo sallam hono no juuldo ibrahima kaale wona ko ɗo maayo toon ko ɗo mbaɗa toon kaale hay hunde ala ko selli e oɗo hadis wideɓe nelaɗo sallam wi inna allahu malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mbiɗon sahaba min nelaɗo sallam hono min juuldata e maɗa on pen batte hadis on pen juulde annabi sallam ha tan koye salatu ala nabi o ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nelaɗo jaabi tan ko kala juulɗo e am lawol gotol Allah juula e muɗum laabi sappo goɗɗum ala ko heddi ko salatu ibrahima piccel ngel fof on pen
seeje maayde pepin ɗum mbiɗon kama salata ala ibrahima hol juulde ɓurde salatul fatiha walla wiide allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nde Allah juule ibrahima sakan juule annabi sallam kaale kaale juulde nde Allah juule sayyidina ibrahima alayhi salatu wassalam mo jangke qur'an karim laabi capanɗe ha heewi o haalade e juulde sayyidina ibrahima aɗa nabi sallallahu alih w sallam annabi sallallahu alih w sallam inde muɗum mouhammadou o tan ari hen ko laabi nayyi hay ɗum nde o wi juule makko nde ko annabi wona kanko tan woni annabi kono en anda annabi o on mbaɗi hen noon ɓoɗi moɗon mbiɗon wonde e holno min juuldata e maɗa wi salatu ibrahima kaali salatu ibrahima to woni te surat azab piko makko somi acci gacce somi deƴƴi daƴƴi ko kalmi koke mbaɗi hay goto wawi ittude an noon sa yeddi ha yedde kinna jetta yar taƴi aɗa mbiɗni o a wawi ittude ɗum on kalnu neɗɗo kuyɗa adu dalilu maɗa hoɗa on accude yimɓe jeeta kadi neɗɗo ɗanguɗo ɗemgal muɗum ko anda ko wawa suusat oɗo hadis mo mbiɗon wonde ɓe sahabaɓe namdi anabi sallam holno min juulata e maɗa wi salam mbima on pen salatu ibrahima o kaale kama sallata ala ibrahima kaale no Allah juulde ibrahima wona belam ɗemɗaɓe saka radio fulɓe to wiya ha ga Allah kama sallata ala ibrahima rutto kadi ala ali ibrahima kama barakta ala ibrahima ankay ka nafiki haal gotel guilta mbato ɗum so ɗaɗo ɗacci on ndeejo on ɗaccata yimɓe eɗen garoyo e mariyatul qibtiyatu nden ñawore nde ɓe jawi de suratul mujadilati oɗo adanimi pour neɗɗo série debbo laabi tati debbo harmanta e gorko yawor kaffara walla rimɗina so ɗum ala hoore lebbi ɗiɗi gaddana kam suratul mujadila ɗum surta oɗo ko nalidino debbo yimum ko o waɗata ɗum ɗo mi yii deftere ma nde nelɗuɗa nde mi yii Qur'an o mi jaggi kañum e Woutil Daouda Diallo cikkannomi docteur Diallo neldimi kay enen ndegodir an Mamoudou Diallo Mamoudou Dembélé mi salmitimama no feewi ko ɗum addani kam ɗum addana kam hande ruttade e yewtere made to qibdiyatu ha ɓeyɗo laaɓede joginoɓe mukkiñanɓe ha ceera e seeɗani walla ha seeɗani ɓeydo jaalade ɗumen no jaaloriɓe salatu ibrahima ni mbeɗa ko goppata ɓurnima ɗum ɓe donki addude dalilu wiyam maydu hen ni foti iwata min calmitimama an ceerno Ousmane Sall no feewi min calmini galle maɗa kadi weltima kadi e ko kalɗa e galle he go e ko kalɗa kadi e cellal bandiraɓe koye bandiraɓe rewɓe fof kadi mi salmitima kadi dendagal surtout wonɓe ɗon mi yetti Allah kadi guittanɗoma yoga e caɗele e yoga e goƴaji alhamdulillahi rabbil alamina minema fof eɗen celli en e jaam alhamdulillahi rabbil alamina en calmini kadi dental guinagui Bisa wunaɓe en calminiɓe masala meɗen noon eɗen dutto e yewtere meɗen nde mbiɗon ɗon nde mbino ɗon ko affaire edda mbino ɗon ko kanko muyni kanko jibinɗo o ñande o yi edda makko ñande o yi laaɓal makko foof o dectel mamo ƴiƴam ɗam so tawi wona ɓiɗɗo o tan yalti edda ari ala wona gonga so ƴiƴam gasani e makko edda gasani so ƴiƴam gasani e makko edda gasani wona jibinde gorko o tan jibinde ɓinguel nguel tan yalti edda o timmi yo humane balɗe naggam taw o laaɓani ala ɗum sellata ɗum foti ko ma ƴiƴam ɗam yalta ha laaɓa jatani kadi en pirito ni so goɗɗo ari walla ko nana ala joni noon en jokki hen mbiɗen séria haaɗi dottan yimɓeɓe kanko ɓesɗo o kala edde mo eddonori ɓa tan koye jibinɗere golle he e ɓiɗɗo o mo eddonori foof alay saago o yiya laaɓal so yi laaɓal ñalawma goto famata ba laaɓal balɗe ɗiɗi famata ba joom deftere jeehi e istinbat mumen e ɓolnare muɗumen jeehi ha mbi sittina yawman ɗon gandal mabɓe haaɗi debbo ɗeɗɗinno lum ha maayi ko ɗon doole mum kaaɗi kamɓe anduɓe ɓe mbi ko ɗon doole mabɓe kaaɗi Allah noon hannani ɗon golle muɗum hannani ɗon yamirore muɗum Allah hannani ɗon golle muɗum hannani ɗon yamirore muɗum waji goto tan jeeya Mbolo Birane o téléphone ɗo o wi oɗo edda mo mbiɗa min holi on o ruttanomi eddaji woni ɗi mbiyaɗa wonen komi famani wonen ka famani a wiyata tan ko edda tel walla ko edda tel kono wona kam yimɓe refta e daji ɗi foof ya heɗoy bandaji ɗi ha ganda o wi edda mo mbiɗa so tawi neɗɗo ne muynina won e rewɓe muyninoɓe sowona guentu guellotako ɗum ha ene woodi waɗi edda o fawi koye ella o
kanko ela gila nden ƴam daraki hay e gila nden ala wona fat joɗo duuɓi ɗiɗi ha ɓenda min mi yi wona minen ni komi yi ruttimi jabol kanko mbolanajo mi wallahi no woodi mbiɗa yumi namude docteur walla mi namno rewɓe andu oye jarani oyimi soɓani wonko noon jaburimi ɗum ɗiɗo e daji ne ko ni so neɗɗo wi seeri harmi ni debbo ne harmana gorko gorko ne harmana debbo gorko ne harmana goɗɗo ɗum ko Allah waɗi so tawi ko ceeraɗo tan mi seerima ha timmi laabi tati kafara ala rimɗinde ala orde ala tawi tan kadi ko gotol kadi mi harminima ala fof ko wawi daktin ɗum so wona gat fala tahillu hatta tanke zawjan ghayruhu ko ɓe mbiyata wona nandide an Abdourahmane an Mahmoudou Dambali namdino ɗo mo gonɗa Amadou ko wimo jiira surtout mo jadata surat tahrim wona gotol so anda heeɗo mi haalanma jaɓɓa walla colɗa kono a ittata ata ko watta o inchallah so tawi ko affaire mari to qibdiyatu on ko korɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam o itta koye misra nde nelaɗo sa sallam nel toon ubadatu ibnu sabit ɓaleji kurum wiwa ya misra e lamɗo ɗum wiyamo Qawqis ko cattuɗo laamu kala kalaldi ɓe ngari ɓe gaddanimo nelal annabi sallllahu alayhi wa sallam o meeɗani kanko wiide ɓaleejo o wi ubadatu ibnu sabit tan o laaɓi o wi o kay yo weɗɗitamo ɓe mbimo ala o wiya ɓe gadda goɗɗo weela heɗo no moƴƴi ya ƴeewi tarikh no jiiruɗa fof ɓe mbi ko woni mawɗo amen ko ɗum nela o wi ɗum noon ala kullina haalka ene heewi o wi ɗum noon kodi so ɓattima mbiyamo yo haaldu so ɓenda ko jogori haalde ɗum fof ari hen ko badou ibnu samir ne yettini nelal ngal ha haali ha gayni wimo paama mbaɗ arde temettata hono am kamɓe fof ko min ɓuuri wonde cukalel min ɓuuri jasde ɓaleɓe ɓe mbiɗa ɓe diine amen o kañumen ene fondi fof koto kulol Allah tan ɓurdi o haalna o faami o welti kanko mo Qawqis o wi eskey hakim min ende hakim ñeeñuɗo gummiɗo e ñeeñuɗo dokkaɗo gandal jaɓi waɗi hakkille hikma mo to ummiɗa to kadi onne kadi kono o itti Mariyatul Qibtiyya e Sayrin e Buuran o waddi hen mbaɗɗo teewa so goto walla so ɗiɗi o waddi hen comci o waddi hen hadiya ha heewi o neldi annabi sa sallam o fawi hen konngol makko mi neldima korɗo ajmalul arab ɓurɗo yodde dendagal arabe ko ni o wi mi dimo korɗo ɓurɗo yodde nde yo tari ko Allah waɗi nden o yettima Madina hakke makko kanko Mariyatu timmude mbadi e tago ko Seydatuna Aissata de haalata wi kañum meeɗani yiide banni Adama yoɗiri ni wi sukundu makko ndu e omo ɗaɓa yaɓɓidde hen e tarikh e l'islam nden korɗo suddata hoore muɗum e korgago woodi mbeccugago woodi korɗo suddata hoore muɗum kanko Mariyatu o suddani hoore makko te o woni koye galle Annabi sallallahu alaihi wasallam kono mboɗo yo yimɓe mbaɗ ɓaleji Dambal imo yi dimaji wona cemto Dambal on jeyata ko mbatta ko kono ɓuri Annabi sallallahu andu dini jeeƴe o tarikh aji moɗon ko Seydina Aissata wi ni wi kadi meeɗani hirde debbo kadi ha fotemo hakke no wayi yode joni noon no heddori hoore meɗen ni neɗɗo wiyata yo addoy kundal tan addoya jeygol ronkade rewande ardemo ha ronkade ɗo fayi kadi ene moƴƴi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hankkadi nde guite ɗe keewe makko ko wiyete huno ko yitere ne woodi ko ɓandu fuɗɗi tinde koɓe dartamo ko noɓe kawtortomo ni ittimo ɗon nawimo galle waji goto wiye Abi Rafi debbo muɗum wiyete ko Salma o kanko halfiɓe kanko Annabi sallam ko maccuɗo e korɗo debbo maccuɗo debbo e korɗo debbo woni ɗiɗo nani resdemo toon jeeƴe o tarikh aji moɗon Allah waɗi nelaɗo yeehi toon
yiidu e makko نعم to suudu Hafsatu نعم kadi ko takkusaan نعم wawto ko takkusaan نعم kanko seydina Hafsatu نعم Allah waɗi omo yehi galle maɓɓe نعم o arti o tawri ni نعم o arti o tawri ni نعم o wi nelaɗo sallam ko نعم yontandam ha kadi e suudam نعم woni e dugde نعم ɓe purgodirino gotol نعم ngol purgodirgol نعم ngol arani e suratu tahrim نعم ngol ko kamɓe pewjuno نعم no woppiri Mariatu نعم ko ni ɓe mbaɗnomo kadi e Rayhana tout نعم bintu Kaaba نعم Rayhana ko korɗo makko نعم yiɗimo ha heñere muɗum defi نعم e reedu muɗum maayi نعم so ganda نعم jeeƴowoy نعم ɓe pewji noon feere نعم wonde yo dañ koɓe cakkani oɗo debbo feere نعم ɓe cakkani mo feere نعم ñameje maɓɓe ɓurde نعم walla so ñameje maɓɓe belɗe o saf e mbaɗa hendu نعم wonde yo yarnu annabi sallallahu alaihi wasallam نعم so annabi sallam yari ɗum نعم so are maɓɓe mbi ene luuɓa walla ko nande hen نعم ko toon نعم yewtere yande aljumande نعم ko toon ɓe nawri نعم cargal Mariatu jiida نعم so tawi o woodi serde pour hendu ko yari sangara walla o yarnama sangara Allah ɓuri ɗum nela sallam نعم alano harmina sangara nela sallam yara ɗum نعم ala wona gonga نعم Allah ɓuri ɗum wona gonga gandu ɗum نعم ala kullin ko toon yewtere ñande aljumande kamɓe radio fulɓe ko nden ɓe mbaɗi نعم ɓe mbi nelaɗo sallam serdi rewɓe نعم ƴeew ko pour hendu sangara ndu yari نعم pen نعم نعم ha debbo goto mi heeɗima ni نعم nde kanko kaalowo o yiiɗi wadde maslaha o waɗa taara yirluɗo نعم wonde debbo harmanta gorko نعم on wimo aha kay نعم mo mbi mbiyaɗo nelaɗo sallam wadde muɗum o ko Mariatu نعم nde o wi aha ko Mariatu نعم ayi ko jennuɗo suudu wujja film o نعم نعم ene selli ko debbo o wimo toon ko نعم mi anda noon debbo e mabɓe نعم kono konngol ngol kay mi nani kay ko Mariatu نعم nde o wimo mo suuɗa نعم ƴeew ko hendu ndu نعم e ɗiɗo tato birtimomo نعم ene cuuma waɗi ni watti ni نعم o wi harmini jaram ɗam نعم ko wi harmini sanga wona ko fen نعم ko Mariatu qibtiyya نعم ko on نعم o wi deƴƴu kanko نعم alayhi salam o نعم deƴƴu نعم sabsara wono ɓe gerbodirino wona ngol ɗo نعم a faami نعم ɓe gerbodirino wona ngol ɗo de نعم wiyete kadi koɓe denɗiraɓe to batte asko نعم en jogoɗamo نعم o wi deƴƴu نعم mi harminimo نعم o mi jaɓani نعم o wi mi harmini mbima mi gonta immema o نعم wiyala wallahi ma gonda نعم Hafsat wimo ma gonda نعم o wi wallahi نعم la uqarribuha نعم wona la ashribuha mo mbiɗon sangara on pen نعم wi ko wallahi la uqarribuha نعم gonta ɓattomo نعم seydana Hafsat ko ni heɓi sago muɗum نعم yehita seydana Aissatu نعم. o wawi haaldude fof haala نعم ɓe mbaɗi e makko hujuma kanko annabi sallam نعم نعم ɗum muusi Allah نعم no ɗum ɗo muusiri Allah wi ya ayyuhannabi la tuharrimu ahla lawlak aɗa kam wona sangara kam نعم e seedam fagal tabtaghi mardata azwajika نعم andara ibali rewma نعم Mariatu نعم lima tuharrimu ahla lawlak ko Allah dagnan ma ko نعم. ko Allah dagnan نعم dagnani mo sangara نعم ɗum joni wonde ko sangara o نعم ɗum ne bandiraɓe téléphone ɓe ƴeewa kabaru moɗon نعم mawɗo moɗon ko jaljallo mi anda so watti addande on cocaïne mi anda ko نعم champagne mi anda wadde woto jare toon ndiyam mboore ɗon onon seremɓe oɗon mboore on watta haalde ko ganda نعم nani نعم ko jaljallo nan ɗon en wawi yarnude on ko cocaïne ni foti walla adda on yamba نعم jeede nani Allah ene jaɓa nelaɗo sallam yara sangar نعم saka ene herde saka ene hutore walla wala نعم Allah wi qad faradallahu lakum tahillata نعم aymanikum wa azwajikum نعم قد فرض الله لكم تحلة نعم أيمانكم نعم ونا أزواجكم نعم الله فرلي إدو مودون daktinirde gondoje moɗon ɗe نعم wona rewɓe moɗon ɓe نعم
daktindirde daktinde Allah farli e dow moɗon daktinirde gondoje moɗon wona daktinirde rewɓe moɗon wona daktinirde oustaz qad faradallahu lakum tahillata aymanikum daktinde gondoje moɗon ɗe daktinirde gondoje moɗon ɗe wallahi wallahi o ko wondore o daktinat ɗum waɗa kaffara kanko annabi sallam wona ko harmini mariyata ko o waɗiri kaffara on serenɓe rugo pula en ɓe mbiɗon waɗi sangara ade so dami reften pular o ɓuran way kam fof ko gotum min kalami tan ko haal pular somi gayni mi haala ko Allah wi ko kadi mbaɗande qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wona azwajikum yo daktindir gondoje moɗon ɗe kaffara wona azwajikum wona pour on ceeri rew moɗon mbiɗon alah sallam ceeri rew muɗum en dakten on pen mariyata o humanaka e muɗum taw o huma kan seere kadi mariyata wona joom suur makko kadi ɓe o haaldanaɓe kadi hay goto kadi o seerani ɗi onon kodi ko jaam wuuri toon e annabi sallah sallam lañgo mon tan e fonni neɗo sallam seerani hayde muɗo goto hafsatu o wadde o forgodira o guila adan o woppi ɗum caggal ɗum Allah artiri ɗum kono wona ɓe wona ɗo ƴeew ko mbatton ko no feewi tele fulɓe mbatti hakkillaji ko kalton ko so noon ɓe wi ɗum mbiɗa ɗum ko compteur mbiɗa ɗum ko hasid mbiɗa ɗum compteur me moɗon komi compteur mon kadi somi bonni deftere Allah komi gaño mon kadi somi bonni sunna annabi sallam komi gaño mon kadi somi mbiyoɗon bonna din l'islam ko gonɗon to ummiɗon hoto paaɗon hol onon bonna deftere mbo yimɓe kalta mbimon pen nelaɗo sallam serani rewmu mariyata ko o wi ko harmini ɗum kadi o wadde ko wondore nde woni kafaro wona ko harmini mariyata ko waɗi kafaro ko wondore woni kafaro oɗo mbayito ɗum qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wona azwajikum fami Allah dakte ɓaana annabi sallah sallam Allah ene felam holko ceeri holko karminirɗa ko dagnanoma tahillata aymanikum qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wona azwajikum jeeɗo ko mariyatu goto son jaɓi ko ni son calima kadi ko ni qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wona azwajikum qad faradallahu tahillata aymanikum wona azwajikum imma tabtaghi imma tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahimun ko woni hakkude amen maɗa ko mi yaafima kono noon qad faradallahu lakum tahillata aymanikum annabi sallam ko mbaɗɗa ko wondore nde mbiɗa wallahi nde ha hande sa wondi a yani tan a waɗa kafara wallahu mawlakum wala alimul hakim ha yetti wa yassara nabiyyu la ba'da azay falamma nabba'at bi azharullahi haytinu arada gandirta wona mariyatu wona haydef makko ko humaka seretaki tahillata aymanikum wallahu ghafurur rahim qad faradallahu lakum tahillata aymanikum lima tabtaghi mardata azwajika rewɓe ma andi ɓen ceeraka taw wallahu ghafurur rahim qad faradallahu tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa idh asarra nabiyyu ila ba'di azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi azharullahi arafa ba'dahu ala فلما نبأ بقدر من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صغر قلوبكما وإن تظاهر عليه فإن الله هو موليه وجبريل وصالح المؤمنين soɗo mbawi ono rewɓe jam jam kasi mbaɗon tan jam jam so ɗum ala mi aɗa ko ɓuuri ɓokki ñadde mi fawi moɗon mi foti so tawi on mbiwaɗon mbaɗa jingitere gandon inna allaha huwa mawlihu kanko wondi koye Allah
ko mawlihu inna allaha huwa laabi ɗiɗi inna allaha huwa kanko Allah mawlihu tati dañande jingo ɓe ko ɗi gon walla wa jibrilu kadi mbiɗon Allah waddetake penale moɗon dambale onon wiyaɓe ko Allah ni wawi honude on kam mbiɗon kadi Allah waddetake Allah kañum jeeyi tagore mum waɗi tagore mum ha gasi inna allah huwa mawlihu wa jibrilu wa salihul muminina Allah woni kalifa makko woni kalifa jibril woni kalifa julɓe fof no potiri Allah woni kalifa makko woni kalifa jibrilu woni kalifa malaikaji woni kalifa julɓe ɓe fof woniri kalifa makko ni noon woniri kalifa malaikaji ɗi a kalifa julɓe jeeƴi o ɓurano moɗon so tawi wona goɗɗo e tengtinɗandeɓe kanko jomiraɗo subhanahu wa taala ko haali ko o wi ase yaama kanko so wi hunde ko noon o yaama wona pirtotoɗo wayi kono wiide kana allahu ko Allah laati wona kana allahu laatinoma Allah Allah meeɗa Allah wona gonga kana allahu ko Allah waɗi قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس إلا إبليس أبى واستكبر إلا إبليس كان من الجن وأنا دون إبليس وجنا الجن وأنا هجم وأنا باوجم فسك أنا مربي da walta yalande ko malik ndo waɗi ɗeɗo gueɗɗe wota jinne joyi bol makko wona attawa e ko ɗum koy woni ko mimam wona darnoki ɗo gonɗa koye nande wona ase rabbuhu joni ase rabbu in min mi jangga nawde hay hunde mi janggani hay pularo ko taw mi janggani janguɗum ɓurano goɗɗum jangguinami ase rabbu in ɗallaqa oɗon gandi ceerde tan gotel gotel in ɗallaqa so tawi waɗi o seeri rewɓe omo haalda e rewɓe in ɗallaqa kunna so tawi felliti kay o seeri andi kay o serani walla sar andi o seeri mbiɗon limatore mo o seeri jangguire set tan pamodire en pamodirat Allah ko haaldata e mabɓe de a seera buhu joom makko kañum ene tabitini in ɗallaqa kunna wona yaama ko ene tabitini so o seeri on an yubaddilahu azwajan hayran min kunna joom makko ene tabitiri on hulani hen hay goto a seera in ɗallaqa so tawi o felliti o seeri on wona kaffara wona hay hunde ene tabitini an yubaddilahu nde wastantomo hayran min kunna ɓuri on onon wonɓe ɗo ɓe waɗani Allah taggino ko adiɓe taggino ko ɓuuriɓe Khadijat walla mabɓe poɗɗo muɗum addana ɓe woɗɓe kadi taw ko muslimatin addantama yeferaɓe muminatin ha yettoyi to tawi ko saydana aissata wa sordongo bamaga o hati ko toon haaɗi o yaaba karan ɗon han kadi Allah uddi gueƴe nani an jeddugel mbiyeɗa so tawi mi haali hunde mi wiyaɗa an ittuɗo har feere wontata an kalɗo télé fulɓe o mbiɗa ko sangaro a fen wona gonga ko ni ɓe so yaari saɗa andi ko ni ka anda kadi ko ni nelaɗo seeɗade rew ɗum hay gotol kadi ko mariyata goto wadda kadi ko wondere nde kadi wonde kaffara o ɗeɗo gueɗe tati foof ala mbawɗo sernude o masala ko ni kucci tan e julɓe ƴeewan kadi namde goɗɗe garɗe to waɗani so tawi on goɗɗoyi ƴeewon ko foti heddade jaaro caggal ɗe kettɗen yewtere islam ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley ene wayno yewtere nde kadi woɗɗi woni 45 joni kam kucciɗen namdal garɗo walla garani namdal assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal nde Oussa Yunus noon kam mbiɗen wonde mintaji ɗi ene wayno timmi
eɗen jogino ɗo namdal gotal ene ari e meɗen keɗɗon namdal ngal e jomum ono namnori ni kono kam koye caggal mintaji meɗen he jarɗon jafoɗon kadi mono jagga radio Mauritanie fof e radio Gorgol he yo andu yewtere nde waɗata ko 10 heures moye quart 10 heures jamma moye quart 10 heures moye quart jafoɗon no fewi joni oɗo bandiraɗo wi ko Abdourahmane Soumaré o jeeya ko Horndolde min calmini ceernam ceerno Yahaya Sow goto almudo ceerno Alpha Boli enen gonno bonni salmimo ha ɗo wawi hadde mi juurimomo kadi ha noon ko toon jeeɗa an Abdourahmane o mbiɗa namdal maɗa caggal nde kalmi namdal maɗa yo bandiraɓe keɗo ko namdoɗa ko ɓe keɗo kadi ko jaabimi ko mi salminima mi salmitanima dendagal bandiraɓe bisimilla keɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Ahmad Tidiane mo Kahayɗi a salminama a juurama ko musidɗo ma o wona musiba ma mi rew Abdourahmane Soumaré to Horndolde mi salmini galle ma namda mbaɗɗon e darsuji ɗi mbaɗɗon e famminde julɓe ɓe yo Allah yettan moƴƴere ɓe jahine ɓe rasulullah sallallahu alaihi wasallam ɗum ɓo famminde julɓe ɓe ɗum pamminiɓe kadi yo Allah hokkuɓe naftorade kadi nande e gollude jahine ɓe rasulullah sallallahu alaihi wasallam ɓeɗe jogui namdal noon namdal ngal ko ni wayi Allah haalino kala ko tagi ene waɗi dewol e gurol kala ko tagi waɗi dewol e gurol mbeɗa namdi farara sene waɗi dewol e gurol farara sene waɗi dewol e gurol walla ala ɗon ko saggaram nde kettoyɗa fof on saaha mbatta kam audio jeeyede mi salmini mi juurimama kala woni ko fewani mi ñagui yafuya hada assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullahi taala barakatuh Alaji Abdourahmane Soumaré to Horndolde mi nani namdal maɗa mi yi audio ma mi heeɗima audio maɗa e ko namɗa ko mbiɗa aɗa namdomi namdal kala ko Allah tagi ene waɗi dewel e gorel mbiɗa kala ko Allah tagi ene waɗi dewel e gorel beele aɗa namdi kam fatata ene waɗi dewel e gorel fatata ko ñamete ko gudɗat mbiɗa aɗa namdi kam ɗum beele ene waɗi dewel e gorel mi noddino mo e téléphone jaabimami watta audio no battirɗa ni bandiraɓe keɗo yama kañumen kadi ma dañ hen gandal so kiɗimama no namdiriɗa ni dañi kadi gandal minne kadi mi jabuma kadi wasata kadi ko nafi mbiɗa o min kulli shay'in khalaqna zawjayni aɗa namdi beele fatata en waɗi dewel e gotel ɓe jabuma e jabol ngol namdiɗa ngol mbiɗa o min kulli shay'in khalaqna zawjayni Allah wini Allah ko wi ko iwata kono o haali koye deftere Allah jippinade annabi sallllahu alayhi wa sallam o adi deftere nde jippade nde o tawi ko tagatno o waɗi ko waɗanno min kulli shay'in khalaqna zawjayni fuɗɗor taw to tagore Allah to malayika ala debbo e gorko battuɗo hakkille ma no moƴƴi ane bande en fof batteɗo hakkillaji moɗon moƴƴi soɗon namno gandon no namdirɗon gandon ko namnotoɗon ko namten ko woni foti hewde an Abdourahmane no potirɗa ni namnoɗa ko beele fatata ene waɗi dewle gorel wa min kulli shay'in khalaqna zawjayni malayika e teddude ala debbo e gorko taw deftaral nde jippina koye annabi sallallahu alaihi wasallam ko annabi sallallahu alaihi wasallam kañum haalna ko ummata muɗum haade ko yimɓe kalde Allah kay ko wi ko ene woodi tamoroɓe en jogui debbo e gorko ko leɗɗe ɗo ki gori ene woodi e goɗɗe fof nan ɗon ene woodi ko jogui debbo e gorko malayikaji noon kañumen ngala debbo e gorko an noon fatata mo mbiɗa o mi anda fatata mo mbiɗa o mi anda namdallah jabulema ko ni fatata mo mbiɗa o kadi wona kaɗa rewra Allah walla kaɗa ɓeydoro andude Allah
ala mi anda jafoɗa. Assalamu alaikum nana ma waɗi fayida a jarama ni tigi watte. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. On bandiraɓe on keɗima jaabole makko e ɓeydade hande laɓɓinandemo tan wona ko neɗɗo yi fof humpito gandal muɗum saabu ñuuñu e mbuubu meeɗani serde yimɓe. an Abdourahmane sa wiyama ya jaggu buubi ɗiɗi ndewu e nguru o anda. sa wiyama ya jaggu ñuuƴi ɗiɗi ndewu e nguru o anda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. No gandirɗa fatiha ni ko noon gandirɗa ñuuñu, no gandirɗa mbuɗɗas ni ko noon gandirɗa mbuubu walla ɓowngu. ala hen fof ko mbawɗa serlude demel e gorel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته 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 ورحمة الله تعالى